angel amu jox ndir da xawbi ha ko na gani yam bi la huli o to mara gala mo ala am wonti wonti jam idir mo ko dewgal mi dañi te ala ko adimi do wona te ne halana mbiyama bammo ko moƴƴi sa ardi ɗon koyde moƴƴi a heɓat ɗiɗa ka aɗi huli ayi waɗi o wono joom suudu ma ɗen koyɗe gal atuma ɗum tan ala kadi ko ɗum kadi ka ɗum ɗo ba te kadi ɗum kadi sa anni kam alhamdulillahi rabbil alamin wala tan ko yettude allah ina laa ɗum biya a waɗi ko moƴƴi aɗa andi yonto joni ene hamni aɗa wawno wondude e makko toon tan taw on ndewani ɗum kono garangal ma ɗo ɓe ƴetti hen allah ine laaɗi e ɓayde noon mbiɗa ko koyɗe jaam gadduwa mbiɗa aɗa yiɗi ndiyam biɗeɗo huule bisimilla guiɗo debbo kay wayde mum tan ko refede sa dañi kay juuɗe mbawa jogade ɗum alhamdulillah bisimilla woɗ alhamdulillah alhamdulillah yettoɗe ndiyam Cham o woni chamuji ɗiɗi de cham debbo woni ko cham baylo cham baylo umu dow ɓimo umu dow mbiyata baba umu dow mbi gara e galle fulɓe aɗa woni baylo jaari yiɗi ndiyam gowal mbin lahat koɗe ma naata ni misiba eyi oɗon la ilaha illallah min de mi yekkudemi allah ha i onon wiga kay ɗum ƴefti so heɗan fullo waari jam kono aɗa woni bonna eɗen nda ɗum gara jaari yiɗi ndiyam oɗo posi non wala wona ɗum Joseph Baltas jonnendo mi ko lesdel ton an ko dow delda mbino ande min no hokk sabi ɗum haydara sabaki ba tan mbiɗa andinde mbandi par ce que gomɓe fof jogui on sehla mo gondunomo jiɗdirnomi o ko on gasi gondunomi ha ƴettumi reedu ɗum waɗi miɗa ande nden mbandi reedu yo wona a yiiɗa leldagam tan a ƴetta salti aɗa fawde ɓe balluma ɗum fof yiɗi pour andi leldade yamen ɗum fof kay farani jarde ala ɗum fof ni tawi a heddi ɗum tan jang so tampini jen dispensaire ƴeewen ɗum ala fadam so weeti waɗa jentam yewen wona aɗa wawi hokkudam ko numéro seeɗa ala probléme aɗa wawi lendade kono noon sa ɓernima kam tan jam jippo